แล้วอันนี้เรากันก่อนแม่ก็คือมีหันด้วย Wala, dalam ka sa tayo. Nulla tamakilamento Yurmi. Yurmi de. Yurmi. Na? May terror yun. Ella, dami do ikan. Manay. Masidaya Ya, dara yakilan Tawullu. Kuyado ni na may tanani. Tawullu po po. Masidaya yakilan do Masid Pang kuyado ni na may de. Masid papa masid yakilan Alright. Masid Alright, wadini jinawan. Nini yande. Wadini. Yaw jok kita mawa. Pada ini mo yaw jok kita. Hindi ko ore juldere ayandi. Den pitiga. Majid. Awa hewti non ko yilma. Majid. Ya hotto da pido da jokka ko jogi jokka. Bait amme ya majid. Ocho ya pakto da ma. Yaw sere ko dai ma. Bapa mi hulle jamu Awa hiya mo joni. Abai gulama ko nan ga di jokka. Yaw jokka. Awa hewti non no fugo. Hewti no fugo. Kombo via imbo. No. Do. Dimi ma ko sudu ga ande. Wadi. Mi do fawta de derga. Do fawta. Din gondi terto da di do mi do fawta de nan. Masid yakilan jod kono mi gata tadunanga Allah Akbar. Allah satu mari tu sudul lota. Tu sudul lota ma de chat de sat ko kalai ba. Sila angot na yo. Allah nawai kun am ai batat. Mi defai sokko da mi sikka mi laibanta mi ranjini kat. Ko fini do yurmi maala mi ana fempinde ko yite do ukkito da pette suma do wonta tembude ko dum ida accude mi ranjini do kadi. Ene ɗimiranji ɗi necci ɗo hanki mi wattilike mi tafi a jooɗike ɗo a ñaamiri wa mama tabiru a jooɗike ɗo a deppori wa mama tabiru a ñaamiri wa tappi ɗimiranji ɗo ga tawa sa weeta rowtaki layɓude ko aɗi layɓa miranji kam ay sa acca nde soɓɓe mi foɓayde ha ƴiƴa yatta nde soɓɓe se acca ɗimiranji ɗi a ƴaftay ɗi layɓaɗi sini laɓaɗi a ƴaftay ɗum waɗi layɓa miranji Papa ɗo wani wawata a wawata hakkula a wawa joni a wawa joɗɗare ko tewma mi hettata mi ƴakka wawa joni hakkol Wala nalani siya na minyama Kaya lang awa joni dai a wawata Papa may wawata oyo de a wawata layɓe miran a wawata memude ɗo waɗa omo ko fuutiɗi layɓaɗe wureje ɗimiranji tumude a wawata Koko gite wawata no wonto na goni gite ande joɗɗinari ɗo si o wan mbiyan ɗam fiya memo layɓa a lay a wawata wan kuuɓi ɗo waɗa to nani waɗa ɗippo haɓa waɗa ɗo ni waɗa waɗo ni
Ayo, wando na ni. Awa watala iko mirangi. Awa, walo do amo. Ya kido mirangi alai na inani. Anani? Awajambo ka. Simi achi mirando alai by inani. Mirangi alai by inani. Mirangi. Me kido alai by inani. Mirangi. Bapak punya. Bapak punya. Mira, mo si Becky do alay kay nan. Nan. Mira, mo si Becky do alay kay nan. Anan. Bruto si Becky. Kuyo dai hala. Nan. Mira, mo si Becky. Kuyo alay kay nan. Mira, mo si Becky alay. Nan. Mira. Kuyo lay kay hala. Oh, mira, kuyo lay kay hala. Na salte o minyamat. Becky do miranti alay bar. Miran hende kama miwoge to haga taner worse ke awon soda badi miran di ko do mi acci ni la ba mi wi Allah gudi da jette tun gitele ma de da jodi do da ngande ni da fatini de tu ngai ala ma jeje da fatini gite ma tun ga wi ma ba tafi da fatini de gite ma tun ga wi son du nyante da jette tun de gite ma ta jodi do da fatini de ya e buburu ba non di miran di do Allah bari di mi lay be te ayon lay be te fess ambola nokko te jon ko Yung si John. Ay, John. John. Alay kaya na. Kaya na pamamatay. Yun. Yo, like, main goyas, main, Ardo, main. Yurme ko ma watto apa? Watto. Ino do. Watto tamiya. Mai. Ino do ko lawo ngol mai. Mai do mami dunya pita da to. Mai do. Sika ko defa nyama tu. Wiya ko mi defutu nyama do para hunde ko gaynde ala wadini wadu ni jodo do don eno futiji eno dia eno do mirangi di laba joni mirangi laba joni ko ami lay batala ba joni mirangi di laba mami wor Umay jalla wadi ko tagat no yurmine wallahi huluda honto tay ala ko wulle ba ko muyde alla anno za fuddi ko wondugo ko podo ko nebude wurude wode ngandi tun ko lendi sakkitoto nyamude bandudu do an hewti do kono ba e yewtano hewti e jangon lettaki moƴƴa wallahi musibɓe fo ngaccune ɓe jam na laaton ɓe gurden fo noye jam non na ella mi yiwroto won mi wi ɓe gure nden noye jam eyo ko woni andi la yurnu ko jiwo ngala joɗori ɗo ni joni noon ka woni juuɗe e koye wallahi miɗo wakkili ɗo yere ko Allah dollan andi few yere ko Allah ɗuman muyani yo mi waɗa ɗum kono ta joɗorowa bankirgal a memminoto a yorni o ɗum ɓanndu ma tu kadi ɓoosu to ɗumannoɗa acca ɓoosu ɗumannoɗa ɗumanni tum persini ni a wiya waɗowo kara a memminoto mi andi ya fiidi kono waɗay joynani ardu on kadi si tawi hande miɗo marno yaltugol woni tun so aray kadi ko goɗɗo nodda e onti humpito ɗon ara onti no gama alaga ɓaɗo koye hoore laawol mi wonno wari mi yalta e woni fayda hakkunde mi Allah ko ɗum ɗo fayda gol taako na laaɗomirandoma hakkunde ma e Allah wiya ko awari ngo fulawaji hakkunde ma e Allah woni fi yalto
wiyata de ardu ɗum no mettinmi kono ɓa e waddi ko yurogol fatunde yurodiral fatunde on yaha kikide ka ko bimbi ko woy ina hewde fof tati tawannoɗa so wiya heeɓi